daro ɗum ɗa sikkano minima may pot a meeɗa sikkude ɗum koni heɗum ga a maƴi ko woni ya ñam haalisam jaaha cikka examen yaruni en heɗum ga a funti hoorema te femme a famɗiri ɗum heɗomi min tawi ñaami ɗum dolo dow jaam dokkatama haalis ma nde ne welima mi ñamminanima suukar mi rokkanima jumri an wiya dokkuɗa kam ko e heɗomi haalanma mi suwa gasude saɗmi haalanma et puis an min wona classe ma sa daari kam no ganduɗa min mi wondema tan mbiɗa suurma guiɗoma foti haasi dow ma par ce que mi dañi classe mi tan yadde ma mbiɗa wawi fawde bolma dow hoore ma mi ñaama ɗum daram d' accord wona wawi jaggude bool ma pawa e dow hoorema ñama ɗum so tawi a miijunoma hanki a haalta ɗum ɗon et puis mi haalama gueɗe gotel no jiirumami ni ko noon tan mbawmi jagguirema ay sakke kala no yiiruma ko noon ɗattidirtuma et puis il faut ganda gueɗe gotel min tawi an holto gumi wadde ko boni ganduɗa aɗa andi an holkomi rendimi ha kan nata ko hoɗum ɗum womde heɗum ga oɗo haalisa mo jaggo ñaami par ce que a cewa gorko haalisa mo ñaami wonko rokki kam wonko itti rokki kam ande famtan kalta ko kam deeja salaamaaleykum Idy Sarr ça va ana selli galle han gonnoon en ɓeyrondiri mofanimo de ala mofanimo galle gonnoon wuddo jibi wallay wayre ɗon tawre ɗon aɗa andi an min an tan jinmi oɗo kasi wondude kasi mi watanñimi goɗɗo mi yiiɗa goɗɗo mi yiiɗa mi tewta ba kasi waya ɗaɗa faami wallay wayre ɗon tawre ɗon mbiɗa dari de daranimi way kono ɗo aɗani addi kam ɗo taske ari taske mi ala jowdi ni awdi e ɗum jinmi balla kam awdi ɗum ɗo faandi wadde kasi walla fiyam yomo jinmi mio Udi. Mio. Udi. salaamaaleykum Waaleykum salaam. wala sele wala tambara adeje a sele gam alhamdulillah sa sel jinna wonde ma ko jinno okay wone ka jumdu oɗo kala ko wawi wonde ɗo min jeeyi o kom baɗɗo ɗum ɗo tan ɗum jiɗɗa ɓiɗɗu wona haajam mi o addi kam ɗo an addani kam on jinnoɗa eyi mi jewɗi jinno ɓo ko sehlam a yoɓi mbiɗo yoɓa ko sehla man ne sehil ma holu o yoɓi a yoɓani an boowal mbimi boowal ni to gorɗon et puis ɓeya ya mbeɗa andi aɗa andi ya eɗum ga an kalden an holno jarami banque mi ñamlo min mi ara ɗo mi arda e neɗɗam ɗo henne wima ya totti ɗum ñawdi walla min totta kam jawdi calɗa ha yori ha wi fes nde jaami ha konmi miccimi nde miccimi min gandum koye gonga ma gonɗa ndekata an ka say ka caga an mbimi ka caga mawɗo wocce ala ɗo ani ati ko an walla min guila jiimi yesma ngo min guila jiimi yesma ngo haqqilla moye durnuno saabu an ka bandi a jaɓi fof ka ɓocconde ka kangaɗo ka caga fof ko min wi noon a hersata an a hersata jonde Allah kam ɗon mboɗo mbiya